Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wastanna bi sunnatihim wa salaka tariqahum ila yawmiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma ij'al ilmana hujjatan lana la hujjatan alayna. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala al-muallif rahimahullah, ba sunanuhu, ay sunanu at-tawaf, wa hiya: wahid, ar-ramalu, wa huwa sunnatu lirrijali al-qadirina duna an-nisa'i, wa haqiqatuhu an yusari'a at-ta'ifu fi mashyihi ma'a taqarubi khutahu, wa la yusannu illa fi tawafi al-qudumi wa fi al-ashwati ath-thalathati al-ula minhu faqat. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaba ɓen fof, o juula e denndanangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Walli fii ɗon ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. O addi ɗo fii sunnaaji wangagol ngol. O addani non shartiji wangagol ngol, wangagol suudu Kaaba. Woni ko wangango hajju, woni ko wangango umra, ko wangango hewtugol, ko wangango waynagol. O wino en sharti on ko yon tigi anniyo. Ɗimmun ɗum ko yon tigi taw himo laaɓi, laaɓal tayre tosokere e tayre njande. Tammun ɗum o win ko yon tigi suudu awra mun on yo taw haray mo ɓorni. Naya ɓun ɗum yo on tigi wango ka nder suudu, yani, yo wango e suudu ndun, mana ɓaawo mayru, harana nder mayru. Hay si no woɗɗitino. Yo a ɓun ɗum, yo suudu ndun, suudu Kaaba ndun wontiri ka sengo nano, on tigi kanko wonɗo e wangade on. Hara ko ni o yaari, wona ni. Jeega ɓun ɗum, yo taw hara wangal, taranɗe ɗe, yo ɗe wonu laabi jeɗɗi. O fuɗɗora ka hayre ɓalere nde woni ɗon, o timminira ɗon kadi. Sabu on ɗum Nelaaɗo ko non gerduno. Jeɗɗi on, ko yo jokkindir hakkunde taranɗe ɗen, wona taragol ha gayna seeɗa, fowto, ma yalta yaha ka makiti, ka marché ton, artoya kadi. Ma yalta yaha ñaamoya, arta kadi tokkito ɗon. La, so on tigi fuɗɗike ko yo jokkindir ha tuma o gayni wo. Ɗum ɗo o wino en woni shartiji sellugol wangagol ngol. Joni noon sunnaji wangagol ngol, o wi ɗin kadi no woodi. O wi ɗin, aranun ɗum ɗo, arramalu ko ñekkugol. O ɓeyna ñekkugol, o ɓeyna ñekkugol. Mi mana ko gundugol e yaadu ndun, hara hewtaali dogugol, kono on tigi gunda e yaadu ndun, e hara, yani hara cile ɗen no ɓattondiri. Cile ɗen no ɓattondiri, on tigi no gundude. Ko ɗum woni ñekkugol ngol. Wa huwa ɗum ɗon, ngol ñekkugol ɗon, sunnatun ko sunna lirrijali wonande worɓe alqadirina waawuɓe ñekkugol ngol. Duna nisa'i gaay sonnaaɓe. Kono ɗum ɗo ko si tawi hara ɓiƴowi ɗuuɗa. Si tawi ɓiƴowi no ɗuuɗi, wonde yaha ha daro, tawa ala ka yahi, woni ko maayo. O wi wa haqiqatuhu, ko woni haqiqa ɗo ñekkugol, tigi on sifa mum tigi tigi. An yusari at-ta'ifu, ko nde yaccoto, nde heñoto wonɗo e wangade on, fi mashihi ka yaadu makko, ma a taqarubi khutahu, wondude e ɓattondirgol cile makko ɗen, hara cile ɗen juuta. Cile ɗen no ɓattondiri kono emo hawji. O wi wala yusannu, ɗum ɗon noon sunninaka, illa fi tawafil qudumi, so wona ka wangango hewtirgo, wangango hewtu, on ti hiwrota suudu Kaaba non, ngon wangango ɗon, ko ɗon tun ɗum ɗo watte, on ñekkugol ɗon. Ɗum kadi na taranɗe ɗen fuu. Wa fil ashwati thalathati al ula minhu fakat. Ɗum kadi ngon wangango hewtirgo, Ko ka lefi tati arani, maanaa ka taranɗe tati arane tun, ko ɗon wi'a yon tigi yaawu ndu yaadu o noone yaadu ɗo. Ko yaadu ko gundugol fayda no ɓatti dogugol, kono hewtaali dogugol ngol. Ɗum ɗo ko e sunnaaji wangagol jeeya. Kono en anndi na wangangooji ɗin fof waɗante ɗum. Ko wangango wooto ɗum, ko wangango hewtirgo. Ɗum kadi ko e taranɗe tati arane ɗen pet. Ɗum kadi ko fii worɓe ɓen tun. Kadi ko sino no newi. Sunna ɗin mo al idba'u. Al ittiba'u. Al ittiba'u ko yaltintingol balawal ñaamal ngal. Sornutugol ka ley lew ñarki. Waanaare nden sornitande ɗo. Waɗa ni. Balawal nanal ngal hara no buumi, kono ñaamal ngal no yaltiti. Ti rewtina ley ga. Na mojagol ni. Ɗum ɗo, wa huwa ɗum kashfu ad-dab'i, wo ɗum ko huncugol, ko weeɓutugol, ko yaltintinnugol dab'i on, on woni dab'u, ani ko ɗum ɗon ibutu on ɗo, ɗum ɗo yaltita kañum. Ayi, o wi al katiful yumna, balawal ñaamal ngal, ngal ɗo ngal yaltita. Hay lew ñarkin ɗo, haray no yaltiti, c'est ko ley ga rewata. Wala yusannu illa fi tawafil qudumi, khassatan. Ɗum ɗon kadi sunninaaka, sinaaka wangango hewtirgo tun. Ɗo kadi ko ka wangagol tun, naaka yahgol Safa e Marwa. Walir rijali duna nisa'i. Ɗum kadi ko worɓe ɓen tun, rewɓe ɓen tawaaka e mum. Yo rewɓe ɓen kan si yaltini ɗon balaaje muɗum haray ko muraadu. Wa yakunu fil ashwati as-sab'ati ammatan. Ɗum ɗon wonay e nder nden mojande ɗon, wonay e taranɗe ɗen jeɗɗi non ɗe fof majje. O anndi ñekkugol ngol, ɗum ko taranɗe tati pet arane ɗen. Kono ɗum ɗo, nde mojande ɗo, nde ɗo ko e nder wangango ngon fuu. So o gayni wangagol non, o fokkiti yahugol Safa e Marwa, o, ɗum o suuma e ngal balawal ɗo, o mojoto hannde kadi, o suuma balaaje ɗen ɗiɗi non. Sunna tammo on, taqbilul hajaril aswadi inda badi'i tawafi in amkana. Ko lunnagol hayre ɓaleere nden ka fuɗɗagol wangagol. So on tigi no fuɗɗaade wangagol ngol, o lunno hayre ɓaleere nden in amkana, kono ko si newi kadi. Na lorrugol yimɓe ɓen, bugo yimɓe ɓen ni, feera yimɓe ɓen ɗon haa hewto e hayre nden. Ta lorru yimɓe ɓen, lorrugol yimɓe ɓen koko harmi. Accugol ɗum koko waɗɗi. Lunnagol hayre nden ko sunna. Tawi a waɗa bonnay farilla fii waɗugol sunna. Wa illa, si tawi ne waaki lunnagol hayre nden, iktafa, o yondinoray bi lamsihi bil yadi, memirgol hayre nden jungo mum ngon. Si ɗum kadi no newi, si ɗum kadi newaaki, aw al isharati inda ta'adduri dhalika, ma ɗum sappagol hayre nden, saanga ɗum ɗo ngantini lunnagol ngol, ngantini memugol ngol. Fi honno non ɗon ko sunna? Li fi'lihi alayhi salatu wassalamu dhalik. Ko sabu nelaaɗo meɗen waɗi ɗum. Sabu waɗugol nelaaɗo on ɗum holli wonde ɗum ko sunna, ko ko haana waɗeede. O lunnino hayre nden non o fokkiti wangagol ngol. O artoyi tawi, saa'i goo tawi yimɓe no ɗuuɗi, mo joginoo, labbeeru, on ti tuggordu ko ndun o tuggayno ka hayre. Si ɗum newaaki fof, on tigi waɗani junngo. Nayaɓum ɗum e sunnaaji ɗin, qawlu bismillahi wallahu akbar. Konngol on tigi inna nde himo fuɗɗo, o inna bismillah, ko innde Allah mi fuɗɗori, Allah, wallahu akbar, Allah woni ɓurɗo mawnude on. اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. Wowlugol ɗum ɗo عند بدء الشوط الأول, saanga fuɗɗagol taarande aranere nden. Saanga fuɗɗagol lefo arano on, tuuru arano on, on tigi innda ni, wiya, ɓaawo annike, بسم الله والله أكبر، اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. Ɗum ɗo kadi ko sunna. Jowaɓum ɗum, الدعاء أثناء الطواف. Ko du'agol e nder wangagol ngol. Hakkunde wangagol ngol, on tigi du'o. Nde himo wango, hara mo du'o. وهو غير محدد, on du'a noon wonaa ko dotta. ولا معين, wonaa ko toɗɗa. Dottaaka inna, awa, taarande aranere nden ko ɗum ɗo janngete. So a hewti ɗo, ko ɗum ɗo janngete, wano woni noon e deftoy goo no moƴƴina toon. Bal accu yadu, on ti noddoto, on ti du'oto, nodday Allah, e كل طائف, kala wangotooɗo wo wangotooɗo, مما يفتح الله عليه, ko Allah udditani mo kon. غير أنه, si wonaa tun kanko, yani, ko sinaa tun ko haani anndugol kon, يسن, no sunninira, ختم كل شوط, timminirgol kala lefu, kala taarande, o timminira بقول, e konngol o wi'a, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Hakkunde Ruknul Yamani e Ruknu Hajaril Aswad, on tigi jannga ɗum ɗon. Kono on yi'ay defte buy no toon, defte tuso koy no waɗa, hara hiɓe toɗɗi ɗon ko laabi jelu ɗum ɗo wowletee. E ko fewndo honde? Ka taarande aranere ko ɗum ɗo o du'a ɗo janngata. Taarande ɗimmere nden kadi ko o du'a ɗo. Ka tammere ko ɗum ɗo, ka nayaɓere, ka jowaɓere, ka jeegaɓere, ka jeɗɗaɓere. Sa hewti Babul Multazim, ɗum kadi ko ɗum ɗo du'otoɗa. Ka ɓaawo maqam Ibrahima, ko ɗum ɗo du'otoɗa. Sa yahiɗa, ko ɗum ɗon du'otoɗa. Sa ƴawriɗo, ko ɗum ɗo du'otoɗa. Hoore, ɗum ɗo fof alaa dalil. Kono ɗaɓɓiraɗa ko ya du'o. Happaaka toon du'a tawa fof ko on noon du'a du'orta. Kono wasi o inni mo be, wangotoɗo be, mo be ko Allah udditani ɗum kon, e du'a yon tigi du'o. Gasa an ko ma porɗa, ko fiyo bakkatuji ma ɗin yaafe. Gasa oɗa ko ma pori kañum, ko fi ko imo nawni, mo faala yo Allah sellin mo, ma ɓeyngu makko no nawni. Gasa oɗa ko ma pori ko fi heɓugol tammaaru. Gasa mo be yottoran hoore muɗum, ko faala kon kadi. Jeega mum ɗum e sunnaaji ɗin, istilamu ar-rukni al-yamani bil yadi. Ko memirgol ruknul yamani on, junngo mum ngon, memira ni junngo mum ngon, ɗon na yon tigi lunno. Hay si tawi no newi lunnagol, ɗon na ko lunnete. Ko andirte ɗe dewe, wona wakkilaare tun e haqqille e etagol. Koko windi ko. Enen, ko honɗum waɗɗi en? Ko tefugol annda ko honno Nelaaɗo waɗirno. Ko honno o wiiri yo waɗe? Tawi jooni, a, ɓay si tawi ɗum ɗa no moƴƴi, haray ɗum ɗo kan itte sikke. Ani a waɗi gol laabi jowi on no moƴƴi, waggol laabi 50 kan itte sikke. La. Allah si ko 50 o faalno, ko ɗum o wiyano. So o wi ko jowi, waɗu jowi. Jooni, ɗa ko coɓɓuli ɗiɗi heedondirɗi. Anndi suudu Kaaba no ko coɓɓuli nayi mari. E ruknu ton, ruknu Shaami, ndu heedi telen Shaami on. E ndu ɗo ruknu al-Maghribi ma Misri, ndu ɗo heedi telen Misra. Ndu ɗo ruknu Yamani, ndu ɗo heedi telen Yaman. Ndu ɗo ruknu Hajar al-Aswad, si tawi ndaarama jooni telen ndu ko telen Najdi ton, telen Sharq, telen funnaange o. Ko ni coɓɓuli ɗin waɗiri. Jooni, ndu soɓɓundu ɗo ka hayre ɓalere nden woni ɗo, ɗen anndi ko tooni ɗon seeɗa dambugal suudu Kaaba ndun woni. Sa feƴƴi ɗon a hewti ndu soɓɓundu ɗo, eɗen anndi ɗo ko ɗo Hijru Ismaila on ko ɗo woni. Maqam Ibrahima no telen ɗo. Hijru Ismaila on no ɗo. Hijru Ismaila on no hakkunde ndu ɗo e ndu ɗo. Sa feƴƴoyi ɗon, ara ɗo ko non Ruknul Yamani. Ko ndu ɗo wi'a ya memu. Ɗo na ya memu, ɗo na ya memu. Fes, ɗo ko ya lunno, ɗo ko ya mowlu. Ay. Fu naawigol ko haqqille, awa jooni ha ɗum ɗo, ɗo miɗo tanƴini. Ko beru no Nelaaɗo waɗirno, no waɗirno. E nder kadi suudu Kaaba ndun fuu, maadi suudu Kaaba ndun, hay nokku yamiraaka, ya ar fofoɗa, fofa ɗon conci ma, ma mowla ɗon, ma waɗa ɗum ɗo, ma ɗumanoɗa. Kono, so on yii ko yimɓe gerata, on taway julɓe ɓen no majja diina mum kan. Ɓurɓe ɗuuɗde ɓen. Ko ɓay tun ɓe ñobbay koltu Kaaba ngun haa ɓe naɓa dow. Tawa junngo hewtata. Kono sinani woɓɓe haɓɓitoto hendoto ɗon gaara hum. Tawi, akhi, nahnu la na'budu mahsusat. Kono en rewat, na suudu Kaaba ndu rewete. Suudu Kaaba ndu wawata waɗande ma hay fus. Kono woni no an, Sayyidina Omar radiyallahu ta'ala anhu. Fewndo ko allunagol hayre Hajar al Aswad on, hayre ɓalere ne, o ari o inni, "Hey, miɗo andi ko a hayre goy. Miɗo andi ko a hayre, a nafata, a lorrata fus. So wona mi yi'ugol Nelaaɗo lunnoma, mi lunnotano ko ma fus." Ko ɗum tawhid. Kono wallahu almusta'an. Idan, o Rukunul Yamani ɗo, so on tigi ari, on tigi memir ɗum junngo mum ngon. Wa takbilul hajaril aswadi, e lunnagol kadi hayre ɓaleere nden, kullama marra bihima, tuma kala o rewi e ɗiɗo ɗiɗi. E Rukunul Yamani, kala ka arɗa, e taranɗe ɗen jeɗɗino, ka arɗa ha fewntiɗa ɗon wo, si tawi possibilité no woodi, ar mema ɗon, feƴƴa. Sa ari ka Hajarul Aswad ɗo, si tawi possibilité no woodi, lunnoɗa kadi noon feƴƴa. Kono ɗum, ko si tawi na fewndo hajju, wona kadi fewndo e suumayel. No ara e tanji goo hara no henti. Aray e sa'aji goo tawa yimɓe ɗuuɗa. Minen sa'a fewndo ko min janngano ɗo, min aray no, min huulanayno. Tawa na fewndo suumaye, na fewndo hajju. Min ara no wonde tawa wangotoɓe ɓe yona yimɓe 10. Si ko ɗon ɗum ɗo, a wawi wadde ɗum. Ara, a geray ko faala, ko yimɓe seeɗa ɓe ni woni ɗum annade. Ko won tun taƴata. Fewndo o fewndo hara woɓɓe no wangaade, sina hara ko juulugol fewndi. O wi ɗum woni athna'a tawafihi, e hakkunde wangagol makko ngol. Fewndo o ka o ari, o fewnti ɗiɗo ɗiɗi, ɗa o mowla, o mema, ɗa o lunno. Li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam dhalik. Sabu Nelaaɗo ko ɗum waɗi, sabu waɗugol Nelaaɗo ɗum. Kama warada fi sahih, wano ardi noon ka sellunde, ka Sahih Bukhari, e no hadisu goɗɗo goo, no ka Sahih Muslim, hadisu Jabir, anndaɗo, yaajuɗo, fi tindingol, fi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hajjirno. Jeɗɗi on, addu'a'u bil multazam, inda al faraghi min at tawaf. Yani du'agol e nde nokkure ɗo, ka babul multazam, ka dambugal suudu Kaaba, sa on tigi gayni wangagol fes, o ara ɗon, ɗum ko nokku hakkunde, dambugal suudu ndun e hayre ɓaleere nden. So heɓi feere, kono ha ɗon wela hewtude. O wi, "Wal multazam huwa al makanu ma bayna babil bayti wal hajaril aswadi." O wi ko nokku wonɗo hakkunde dambugal suudu Kaaba ndun e hayre ɓaleere nden. Ta yimɓe an no wengili ɗon ni, no dogi ɗon no wengili ɗon ni, no bakki ɗon no wulla. Woɓɓe no wulla, no ɓe Pakistan ɓe wulla, gonɗi no ƴaara. Toro yaafuye. No takkori ɗon ni wa pallardi ni. Naam, kono wela fi, na yon tigi kadi bugo ɗon yimɓe o ɗumanno haɓɓito be o hewta ɗon. So na non yon tigi du o ka o heɓi feere won. Li fi'li Ibn Abbas radiyallahu anhuma dhalik. Sabu Abdullah ibn Abbas waɗno ɗum. Kono no woodi ɓe jaɓaali ɗum ɗon, ɓe wi Ibn Abbas o waɗi ɗum ɗon ko min baabi al ijtihad. O tinni tun, o kanko o faamiri non. Kono yalli tabitini sallallahu alaihi wasallam kañum wanno. La kulli wona si tawi on tigi lorrata goɗɗo na ella. Kono non wona yo yaw ɗon o lorra yimɓe tawa wangotoɓe ɓen, o ara o kala e wangotoɓe ɓen, ɓay si yimɓe ɗuuɗi ɗon, haray wangotoɓe ɓen ɗum wona e ɓe sakkande. Jeetati on, salatu rak'atayni ba'da al-faraghi min at-tawaf khalfa maqami Ibrahim. Ko juulugol darɗe ɗiɗi, ɓaawo gaynugol wanga gongol, o juula ɗen darɗe ɗiɗi kadi ɓaawo maqamu Ibrahima on. Ɓaawo ɗon. Ɗum si heɓike ɓaawo ɗon. Kono jooni kam maqamu Ibrahima woni ɗon. Jooni ko ka mataf, ko ka wangete ɗon tigi. Si yimɓe no ɗuuɗi ɗon, goɗɗo wawata wiide o ko ɗon o julda darɗe ɗiɗi. Kono on yiya yimɓe satta feere ɓen. Honno ɓe watta jooni yimɓe no yaada sikkay ndiyam woni e ilde. Kono ɓe dara jooni sukaaɓe ɓe daro, ɓe baara ɗo, ɓe ina, "An juulu, juulu e ña." Hara ɓe, ɗum man ɗo yimɓe ara guwa ɓe, wonde ɓe rewta e hoore juulo on tigi, ɓe piitoyo to taw. Ɓe immo kadi ɓe ara ɓe haɓɓiti to, ko be ko ɗon. Yaahi immo yaha ka newi wo. Hara a lorraali hoore ma, a lorraali yimɓe ɓe. La darara wala dirara. O wi, "Yaqra'u fihima bil kafirina wal ikhlas, bil kafiruna wal ikhlas." O janga e ɗin ɗon ɗiɗi, ɗen darɗe ɗon ɗiɗi, e ɓaawo Fatiha on ka darnde aranere, so gayni Fatiha, o watta "Qul ya ayyuhal kafirun" ka darnde ɗimmere, so gayni Fatiha on, o watta Suratul Ikhlas. Ba'da al-Fatiha. Li qawlihi ta'ala, "Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla." E jogite ka darde Annabi Ibrahima juulirde ka juulete, ka ruƴƴete. Ali noon waggol tayin ko Suratul Kafiruna ka darnde aranere ɓaawo Fatiha, e Ikhlas ka darnde ɗimmere ɓaawo Fatiha, no hato gini a heɓugol dalil. Mi andana ɗum dalil. Wonti ko e feere o janngi, wona ella. Jeenayi on, "Ashurbu min ma'i zamzama wa tadallu'u minhu ba'da al-faraghi min salati rak'atayn." Ko yargol ndiyan Zamzam ɗan, wa tadallu'u minhu, e lambarannagol e majjan. Tadalla. Enne men o yari ha o lambarannike. Yani yargol ha dil'u ha, yani ha cabibiri ɗin fonto. Ko yargol ha emba tutude. Tadalla. Yargol ha ɗon ka iwa yara non kadi. Ha tawa feƴƴata ɗo hande kadi tuta e joni. Ɓawon tigi gayni juulugol darɗen ɗiɗi, yo yahu o yara Zamzam on taw ha o ɗonɗita moƴƴi, o yara moƴƴi ha cabibiri ɗin fonto. Non so yahi Safa e Marwa, o fuɗɗo yaade Safa e Marwa. Ɗon ɗo kadi ko sunna. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam ko non o gerduno. Joni noon e wene no wode muɗum. Zamzam kala ka yarɗa ka juulirde. Hara e bidonji Zamzam no wodi, no wodi ka yare. Ɗum ɗon, Allah yoɓɓe ko moƴƴi, ɓe wakkili few. Sappo mum ɗum e sunnaji wanga gongol, arruju'u listilami al-hajari al-aswadi qabla al-khuruji ila al-mas'a. Si on tigi o gayni wanga gongol, o juuli darɗe ɗiɗi ka ɓaawo maqam Ibrahima, o yaha o yara Zamzam ɗan ha o gayna, o yiltito, o ara ka hayre ɓaleere, o mema nde. Memira nde jungo ngon, on tuma ɗon o yaha Safa. Kono ɗum noon ko si newike. Si tawi ko fewndo hajju, so a wi a yiltito ɗon, ɓay natirde ɗen ka ɓe waɗi ka natirte ton ko feere, ka yaltite ton ko feere. So a wi ka yaltite ɗon joni, ɗo ya tar ha heɓa hewtoya. Fayda natirgol ngol ko babul ajiyad. Babul ajiyad ko ɗon ɓe waɗi cippagol ngol. Naata ka haram. Joni noon yaltirgol ngol ɗo ka mas'a, ko hakkunde Safa e Marwa, ko ɗon naata noon ƴawa yahoya Safa. Sa wi a yiltoray ɗon, police ɓe jaɓata ɗum. Ɗum aray, continue ɗon, yaha hoore Safa. Ko ɗum o wi arruju'u ko yiltitagol listilami al-hajari, sabu memugol hayre al aswadi ɓaleere nden, qabla al-khuruji, ko adi yaltugo ila al-mas'a, ka seppete ɗon yahugo Safa e Marwa. Mas'a, seppirde. Tanbihu, o wi andintingol, adillatu jami'i ma taqaddama, dalilji dendanangal ko atta wowlere ɗo kon, amalu rasuli sallallahu alaihi wasallama, ko golle Nelaaɗo ɗen, Almubayyanu, ɓanginaaɗe ɗen, fi hajjatil wadaa'i, ka hajju waynorgo. Ko Nelaaɗo ɗum ɗo fof, ko Nelaaɗo wanno kon ɗum no winda. Kumbe ɗo no jogii dalil. Si ndaarama hadisaaji sifiiɗi hajju Nelaaɗo ngun, hajjatul wadaa, taway ɗum ɗo kuntum be no wowla ton e hadis. Ɗum woni dalil o. Yani, o faala en anndinde ɗo, wonde on tigi wowlata ton huunde ni nala ni. Kono no gasa si en yiltoyke jooni ka dalilji, tawen goɗɗi goo no woodi ton ko yeddondira e muɗum. Ka sellugol ma ka anngal sellugol. Goɗɗi goo, naa ɗi fof. Jim, adabuhu, neediiji wangagol ngol. Ɗum ɗo ko sunnaaji. Ɗum ɗo ko neediiji. Neediiji ɗin ɓuri foygitaade, ɓuri wonde léger seeɗa. Sunna on ɓuri, aadabu on, farilla on kadi ɓuri sunna on. O wi neediiji wangagol ngol ko ɗii ɗo. Aranun ɗum, an yakuna at-tawafu fi khushu'in wa istihdari qalbin. Yo wangagol ngol wonu hara ko e nder kulol Allah, e tawa ɓernde on tigi nden no ɗon. Ɓernde nden no tawa. Ɓernde nden no jooti, no huli, no ɗon. Wa shu'urin, e hoore so'ugol kadi bi azamatillahi, mangu Allah ngun azza wa jal. Wa fi khawfin minhu, e wondude e hulgol Allahu ta'ala o toowi. Wa raghbatin, e rerɗugol kadi, faalegol, fi ma ladayhi, ko woni ka Allah kon e moƴƴereeji. Tawa neɗɗo nden fewndo ka o wangotoo ɗon. Wonaa imo wangoo, imo jala, imo akka akkanno wano woɓɓe goo warrata. No wowla haalaaji awaamuuji. Ma no wangoo ɗon, ɓernde nden no ka marché, no sooda ton piiji, no yeeya ton piiji. Sifa wano ɗum, yo taw hara on tigi no so'i mangu Allah ngun. Ko o mawnini kon ndu suudu makko. Yo taw hara on tigi no huli Allahu subhanahu wa ta'ala, no jorti kadi moƴƴereeji wonɗi ka Allah ɗin, ɓay himo faalaa ɗi. Hara ko non o wa'i on alhaali ɗon. No anndaa neɗɗo duumataa ko wonugol non tun, tun, tun. Kono e fewndooji goo no foti o wa'a non. Fewndooji goo foti hara fewndo ɗon, kulol Allah ngol no heewi e makko, tawa ani iman on no toowi haa no, tension iman on no yahi haa yewtoyi 80 e nder 100 kam bete. Ɗimmun ɗum e neediiji ɗin, alla yatakallama ta'ifu, ko wota wangotooɗo on wowlu, li gayri daruratin, si wonaa hara ko loru, hara ko obligatoire. Wa in takallama, si o wowlay le, o wowli, takallama, o wowla bi khayri, moƴƴere. Faqat, ɗum ɗon tun. Li qawlihi, sabu maako Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ko o maaki, faman takallama, mo wowli e nder wangagol ngol, fala yatakallam illa bi khayrin, wota o wowlu sinaa ko moƴƴi. Ko yoga e hadis, o wiino wangagol ka suudu Kaaba ko julde. Si wonaa tun Allah newnani en ɗon kan yen wowlu. Ka wangagol, o newnaali yen wowlu ka nder julde, haala hakkunde me'en. Kono mo wowlay, wota o wowlu sinaa ko moƴƴi. Wota o yennu, wota o sonku, wota o ñaaɗa yimɓe, wota woɓɓe gono, "Himmi ɗo, huɗa ɗo, waɗi lan hunde kaari. O ƴetti lan tiggaare nden, o pooɗi lan ɗum ɗo, o yaaɓi lan ɗo, o duñi lan, ngi, huɗa ngi, ndaari, ngi no ngi wayi." Nana e woɓɓe goo, haray ɓe waawata muññaade hay seeɗa, si ɓe duñaama jooni ko wona e duñondireede, si tawi jamaawi bugike ma. A waawata dartaade ngin jamaawi ɗon. An kadi a buɓɓoyto wonɓe yeeso ɓen. Ko foti hara on tigi no maapi, no huli Allah, no toro Allah yo Allah jaɓan ɗum. Si tawi ari obligatoire wowlugol, lanndi jooni enen ko jelu heɓuɗen. Jooni ko yimɓe wonɓe wangudude, ko jelu heɓuɗen de. En heɓi tati. Ko nayaɓun ɗum wonde yaade ɗo. Na ella. Ma joganin ɗum ɗo. Ma sifa ɗum ɗo hara ko tawata. Ɗum ɗo ko haala hato jinnaaka e muɗum. Kono no wongol ɗo, he ene, ay hanki, a wanno hunde kaari, aɗa anndi no hanki, a wanno hunde kaari, a yaano ɗo, a soodi hunde kaari. Ini ko honno yoɓɗa ko neldata. E a noddi ɓe toon, ɓe yeetike ma. E ɓe noddi toon, ɓe inni mi wo ko grève uji woni toon. Ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Hewta hay politique ka nder wangagol. La. Tataɓun ɗum, alla yu'dhiya ahadan bi qawlin aw fi'lin. Ko hara o lorriraali hay gooto konngol maa kuugal. Taw lorro hay gooto. O tampin hay gooto. Id tawde adiyatul muslimi, lorrugol julɗo on, muharramatun, ko harminaa ɗum. Wala siyama tentini fi baytillahi ta'ala, ka suudu Allah toowuɗo on. Nayi on, an yukthira min adh-dhikri wad-du'a'i was-salati ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ko nde o hebbinta jantagol innde Allah, e du'agol ngol, e juulugol e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Yo hebbin ɗum. Yo yamla'ul faragh. Ɗon fewndo ɗon, fewndo ɗon o alaa e gollude hay huunde. Wonaa yeeygol, wonaa soodugol, wonaa remugol, wonaa aynugol, wonaa mahugol, wonaa liɓugol. Allah no waɗi mo fewndo ɗon ko o free. Idan ɗon yo hebbin ɗum ɗon, on vide ɗon yo hebbin mo jantagol innde Allah e du'agol juulugol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Yo subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah bihamdi, subhanallah al-azim. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wano non, watta du'aaji ɗi. O toro Allah, yo Allah yaafo mo bakkatuuji makko ɗi. Ɗum ɗo woni neediiji mum ɗin. Al-maddatu as-sadisatu, matière jeegaɓo on, ma dambu kun toso kun jeegaɓun kun, fi rukuni athalisi, fi tugalal tammal ngal e tugaale hajju ɗen. O janngini en tugalal aranal ngal, ɗum ko annuye on. O janngini en neediiji mum ɗin, sunnaaji mum ɗin. O janngini en tugalal ɗimmal ngal, ɗum ko wanngagol ngol, ɗum gaynoɗen ɗo, shartiiji mum, sunnaaji mum, neediiji mum. Tugalal tammal ngal ɗo ko as-sa'yu, ko yahugol hakkunde Safa e Marwa. As-sa'yu, ko honɗum wiyetee sa'yu? Huwa al-mashyu bayna as-Safa wal Marwati dhihaban wa ji'atan aw wa jay'atan bi niyyati ta'abbudi. Ko yahugol hakkunde Safa e Marwa, yaagol e argol, dhihaban ka yahugol, wa ji'atan e ka artugol. Tawa ko noon tigi jinndiri ɗon, o yahi, o ari, o immo Safa, o yaha Marwa, o yewtoya Marwa, o arta Safa, o yewta Safa, o yaha Marwa, o yewta Marwa, no wawi saññoowo. Ko honno ngo waɗan ɗum? O wi ko bi niyyati ta'abbudi, ko annuye maccinɗinanagol Allah, rewgol Allah. Naam, goɗɗo no jinda, iwa ɗo yaha ɗa, iwa toon arta, tawa ko goɗɗum ngo, mo majjira. O ino wa jooni ko to ɗum yani, o immo ɗon o yaha haa toon, naga. Ina, min wa jooni ko to, kam iwri toon, o immo kadi o yaha. Tawa goɗɗo no yaha Safa e Marwa, hara na fii dewal. Mi, komin yehi ko sakkiti ɗo ko, ka umra, mino takko Safa. Min ɗaɓɓude ko honto naatirgal, honto mi naatta mi yaha, mi hewto hara Safa hara kono ko dow. Takki ɗo haa mi hewto e Marwa toon, tawi kam yehi wopno baara, mi yehi fof ɓe baari. Mi yiltoy, mi tartoy ɗon kadi, mi aroy Babul Ajiyad, ko ɗon mi waawi ƴawde, si mi hettoya dow. En ɗon mi yaw fayda, mi iwu Safa, mi yehi haa Marwa. Kono no na, laysa bi niyati ta'abbud. Wona, mi anniyaaki taho yahugo Safa e Marwa. E ka gaynugol, mi yehi haa mi hewtoyi Marwa, fii yaltugol, ene jooni mi yalti ɗon, mi yaha hurgooji no ɓaawo ɗon, tawi ɗon ɓe baari. Jooni min mi yiltoto hakkunde ɗon, mi hettita ɗon, mi ara Babul Umra, mi yaltira ɗon, mi yaha kadi hurgooji no ngo sengo ɗon ka tawsiya. Mi arimta ɗon kadi no baara. Mi arta haa mi hewtiti Safa, si mi waawi yaltude. Yan mi iwi Marwa, mi arti haa Safa. Kono na annuye yahgo Safa e Marwa. Ko ɗaɓɓugol yaltirgal. Idan ko ɗum ɗo woni golle tawa na annuye. Ɗum ɗon alaa baraaji, alaa e muɗum. Parce que mi anniyaaki maccinanagol Allah. Kono woni ko immagol Safa, yaha Marwa, iwta Marwa, arta Safa. Kono hara ko fii honno wonti yahaani ɗon? Ko annuye maccinanagol Allah, rewgol Allah. Wa huwa, ɗum ɗo, ruknul hajji wal umrati, ɗum ɗo ko tugalal fii hajju on e umra on fof. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗo on ka o wi'i, "Inna safa wal marwata min sha'airillah." Safa e Marwa ko e maandeeji anndintinirɗi Allah ɗi jeyaa. Sha'air, jam'u sha'ira. Sha'ira ko symbole, ko huunde annditirte. Allahu subhanahu wa ta'ala, honno anndirten mo, ma annditirten mo? Wonaa yi'ugol mo. Ko golleeji makko ɗin, ko o rewetee ɗon. Sa hewti ka juulirde tun, a annditay Allah kisan. Sa yi wano alluwal, ma a yi Alqur'an, ma a yi karamakooɓe ɓen, ko ɗum woni sha'air. Hein? Ko a yiyay tun anndita Allah. Hein? Kono sa yehi jooni ka baaruuji, a yehi ka fijetee to, ka samakalaaji fayda, a anndita Allah fes. Idan, Safa e Marwa ko maandeeji e maandeeji Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah mawni, ko Allah annditirtee. Wa qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, e maako laaɗo ka o maaki, "Is'aw, yahe hakkunde Safa e Marwa. Fa inna Allaha, tabiti wonde Allah, kataba alaykumu sa'ya, o farli e hoore mooɗon yahugol ngol hakkunde Safa e Marwa, si tawi ɗon hajjude ma hiɗon waɗde umra." Taban jumhur en no yaari wonde ɗum ɗo ko tugalal. Haa heddi Abu Hanifa, Abu Hanifa inni o ko waajibu, wonaa rukunu. Kono ko rukunu. O wi, "Wa lahu shurutun wa sunanun wa adabun." Ɗum ɗo kadi no mari shartiji fii yo sellu, no mari sunnaaji, no mari neediiji. Wono ɗiya tugal luttuɗe non. Wa hiya, ɗum le ko ɗiɗo. Alif, shurutu sa'i, shartiji fii yahugol Safa e Marwa. Wa hiya ɗin, wahid, aranun ɗum, anniyatu ko annuye. Sabu honɗum be annuye on tawe? Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu maako laaɗo ka o maaki, "Innamal a'malu binniyati." Anndu golleeji ɗin ko taskorte wo ko annuyeeji ɗin. "Wa innama li kulli imri'in ma nawa." Anndu neɗɗo ko mari e njoddi golleeji mum ɗin fof, ko ɓeru ko anni ko fodde annuye on. Fa kana, laati, la budda, feere alaa, min niyyati ta'abbudi, anniyagol rewgol ma maccinɗinnanogol Allah, bis sa'i, e yahugol ngol. Ta'atan lillahi, ka ɗoftagol Allah, wa imtithalan li amrihi, e ka jogitagol yamiroore makko, huutora yamiroore makko nden. Ɗimmun ɗum, at-tartibu baynahu wa bayna at-tawaf, ko jokkindirgol hakkunde yahugol Safa e Marwa on, hakkunde mum e wangagol ngol. Bi an yuqaddama at-tawafu ala as-sa'i. Yo taw hara wangagol ngol no adi, no ardina e hoore yahugol Safa e Marwa on. Kanji ɗon ko ɗi jokki ardindirteeɗi. Ko honɗum attete waɗeede? Ko wangagol ngol. Bi maana, si hiɗa waɗde umra, sa yahi, na ya fuɗɗo taw yahugol Safa e Marwa, gayna noon inna a yahay ka suudu Kaaba, taroɗa suudu Kaaba noon. Ko noon si ko hajju, si a wanganooki tawaful hajj, si tawi ko waɗɗo qiran, si ko waɗɗo qiran, a wanganooki wangango hajju ngon. A yahano Safa e Marwa, fewndo ko wangiɗa tawaful qudum. Sa artoyi fii wangagol, yaha e Safa e Marwa. Sa attori yahugol Safa e Marwa, sa e wangiɗa, haray a bonni. Ko ya attoro wangango ngon taho, si yahano Safa e Marwa. Maana yahugol Safa e Marwa ko yo wonu battane ma ɓaawo taaragol suudu Kaaba. Ɗum noon ko sharti kadi e sellugol yahugol ngol. Si on tigi yahi tun Safa e Marwa, tawa o wangaaki fes, ɗo haray Safa e Marwa makko o marsaali. Tammun ɗum, almuwalatu bayna ashwatihi, ko jokkindirgol hakkunde lefuuji mum ɗin, hakkunde yahanɗe mum ɗen. Gayra anna alfasla alyasira, si wonaa tun sendinirgol seeɗa, taƴinirgol seeɗawol, la yadurru, lorrata. Wala siyama, tentini noon, ida kan li darurati, si tawi ɗum woni hara ko ɓay feere ala, ko obligatoire. Wano jooni, innen on tigi, koyngal makko muusi, ma haqqille makko ɗen ani, haqqille fuɗɗike bonde. Jooni mo so'ude, ɗum a honno wiyete dawha. O jooɗo taw, ɗo ina ha, o cibi jooɗo taw, hoore nde fuɗɗike tournude. O jooɗo. Jooɗo jooni wano 30 minutes. O immo o kontina. Ɗum na ella. Ma en tout cas, tawa ko nganto hum waɗi o taƴindiri. No waawi nganto hum waɗa o yalta. O yalta yaasi, o naatita. Masalan, ɗimmojo makko on inna jooni ar, aran ɗo ar fotte nokku kaari, mi jonna ɗo huunde kaari. Ko mi fokkuto ɗon yawgol. Ta ko a obligé yaltugol haa ɗon, ƴetta ɗum e juuɗe makko naatita. Jooni, si ka yaltiɗa ɗo ko ɗon naatirɗa, tokkoto ka taƴuno ɗon continue, bonnata. Bal hay si tawi haaju hurgo yani on tigi, tawi ŋati, ŋati, no sella ka o taƴa yaago Safa e Marwa ngol, o yalta o yaha ka hurgo, o hunta haaju makko, o salligo, o arta, kono o naatira kadi dambugal ka o yaltirno ɗon. O continue. Ɗum ɗo bonnata. O wina e ɓum ɗum, ikmalul adadi, ko timmingol limoore nden, sabata ashwatin, yahanɗe ɗen jeɗɗi. Falaw naqasa shawtun, si tawi yahande wotere ɗuytike, aw ba'da shawti, ma yoga e yahande nden, lam yujzi, hara yonali. Id tawde haqiqatuhu, tigi tigi mum on, mutawaqqifatun, no darti, ala tamami ashwatihi, e timmugol leppuji mum ɗin fof. Wonugol kañum yahugol ngol yahike, haqiqa mum heɓike, ɗon no yowi, no dépandi e timmingol leppuji ɗin fof. Mana kuntun kun gaynata. No wawi wono salligi. Haqiqa salligi on no yowiti e o foppu timmugol. Si on tigi jooni o salligi ke haa heddike lootugol koyɗe ɗen, o wi jooni mi accu waɗo. Woni huntere salligi. Haray salligi o heɓaaki. Idan, dewal ngal tawata no mari ka fuɗɗi, mari ka hatti, ko be timma. Sa naɓi haa e hakkunde gaynata, no wawi wa ƴanngal. Si lumbo yaali, ƴanngal ngal ari haa e hakkunde, aray ngal lumbinta. Idan ko be tawa lefuji ɗin jeɗɗi non ɗi timmi. Ɗon non lefu ko iwgol Safa yaha haa Marwa. Ɗum ɗo woni lefu. Woni yahande. Iwtugol Marwa arta kadi haa Safa woni kadi yahande goo, ɗimmere. Iwtugol kadi Safa ɗo yahita Marwa woni tati. Iwtoygol ton arta woni nayi. Iwtugol ɗo yaha woni jowi. Iwtoygol arta woni jeego. Iwtoygol ɗo yaha woni jeɗɗi timmi. Kono waɗi on tigi ko fuɗɗorta ko Safa, kono ko hombiroyta ko Marwa. Jowaɓum ɗum, wuqu'uhu ba'da tawafin sahihin, ko yanugol wangango ngon, yani, yahugol Safa e Marwa on, ɗum yana, waɗa. Hara kono ko ɓaawo wangagol taragol suudu Kaaba sellungol. Sawa'un foti non, kana tawafu, foti wangagol ngol laatike wajiban ko ko waɗɗi, aw sunnatan ma ko sunna. Gayra anna al awla, si wona tun ko ɓuri haanude kon, an yakuna ba'da tawafin wajibin, ko nde yawgol Safa e Marwa ngol wonata, ɓaawo battane wangango waɗɗingo. Ka tawafil qudumi, wano wangango hewtuɗo, ma hewtirgo, aw rukunin, ma hara ko wangango tugalal wo. Ka tawafil ifadati, wano wangango wanjorgo, ɗum wangango hajju ngun, ko wangango wattengo tuma, Arafa iwta. Hara ko ɓaawo ɗum, Safa e Marwa on waɗa. Mi mana Safa e Marwa, ko be wona, hara no atti ɗum wangagol. Jooni non ngol wangagol, si ko wangagol tugalal wo, alhamdulillahi, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Si ko wangango waɗɗingo, ɗon kadi haray no moƴƴi. Si ko wangango sunna, no yiɗa. Si ko wangango sunna, no yona, mana no yona, kono ko ɗum ɗa ɓuri moƴƴude. Taif. Sunanu as-sa'i, sunnaaji yahugol ngol Safa e Marwa, sunnaaji mun ɗin wahiya, ɗiɗo sunnaaji joyi o addi ɗo, al-khababu, ñekkugol fahin, wahiya ɗum sur'atu al-mashi, ko yaccingol yaadu ndun baynal al-milayni al-akhdarayni, hakkunde maandeeji ɗiɗi e haakooje ɗin. Al-mawdu'ayni, waɗaaɗi ala hafatayil waadi, ka seraaji ɗiɗi aynde, fewndo ko wonno aynde, al-qadimi, ɓooyunde, alladi nden khabbat fihi, gunduno e muɗum, hittini e muɗum, Hajaru, o sonnaajo ɗo, wiyeteɗo Hajira, Ummu Ismail, yumma Ismail alayhi salam. Wa huwa, ɗum ɗo sunnatun, ko sunna lirijal nde worɓe, alqadirina hattanɓe, duna ad-da'afati, gaayi lo'uɓe ɓen, worɓe lo'uɓe ɓen, nayeɓe ɓen, wan nisa'i ma sonnaaɓe. Maana no waɗa maandeeji ɗiɗi. Hari ɗon, ɗon ko waadi, hari ɗon ko aynde, maana ko ilol. Ngol ilol ɗon, yumma Ismail, so hewtino ɗon, o ɗon o gunda ene fur, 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 fur. So feƴƴi ɗon tun, o ɗuyta vitesse on. O yaha so hewtoyi, yani ko Safa ɓuri ɓattorde. Nden nokku, nokku Safa ɓuri ɓattorde. So hewtoyi Marwa, o yeƴƴito o ndaara Safa tun, o yi'a merere on, o yi'a ko ndiyan ɗan, on ko nangen ɗumana kon, o sikka ko ndiyan. O inni, "Ko ndiyan woni ɓaawo an tun." O doga kadi. So ari haa o hewti ɗon, o ɓeyda gundugol. Jooni, ɗum ɗon ƴettira noon sunna. No woodi wi'uɓe ko waɗi si tawi ɗon no gunde, ko fewn ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ari waɗugol umra on. Ɓaawo o yiltaama ka Hudaybiya, o artoyi hitaande aranere, hitaande hedde ɗon nden, tawi kamɓe, kuffar Quraysh hiɓe jooɗi, hiɓe mbatirde maɓɓe nden no ɗa. Tawi ɗon non no fewnodiri ko yolnde, haray nde yahooɓe Safa e Marwa ɓen, si ɓe hewti ɗon, haray ɓe yano reeni ɓe. No yi'ondira. Jooni non, hari ɓe saaki wonde Nelaaɗo e sahaaba ɓen ko yimɓe nawnuɓe, pali no nangi ɓe, Madina ko yimɓe lowɓe, ɗin ko yimɓe, ko ta fo yari ɗo. Koye kara hay ko yarata. Jooni non, e qissaaji, on Nelaaɗo wii ɓe jooni, si en hewtii ɗo, ɓe yaw, caw, caw, yaari yaadu militaire. Ɓe inna, ay ɗon haray ɓe reeni. Ina he, ndaaraale en, ko wi'anoo ɓe no nawni kongo, ɓe nawna. Ay, Allah ɓe no yaarude. He, he, en tigi, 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 tigi. Si ɓe feƴƴi ɗon non, ɓay ɓe wirnike ɓe, on tumaati ɓe waɗa doy. No woodi wiiɓe ko non. Si tawi ko ɗum woni ella on, ko ɗum non ko hollugol doole, haray ella on iwi. Ɓay jooni heeferɓe jooɗaaki ɗon ndaara wonɓe e wankaade. Ɗon fof jooni ko julɓe woni ɗon. Kono woni woɓɓe ini ɗum ɗon haa to ñina hannde kadi ittaama. Parce que ella on iwi, al hukmu yaduru ma illati wujudan wa adama. Wala kulli kono, ɓay Nelaaɗo innaano ko ber ɗum, ko fii ɗum ɗo, yo luttu ka woni ɗon. Yani gundugol hakkunde no waɗa ampoule ji vert ji. Tokkindira ni ɗo, ɗa kadi tokkindira hakkunde majji ɗon. Yo on tigi gundu si ko o gorko, na o lowɗo. Ɗimmun ɗum e sunnaaji ɗin, al wuqufu ala safa wal marwati liddu'a'i fawqahuma. Ko daragol hoore Safa, daro kadi hoore Marwa, fii du'agol. On tigi, so hewti Safa, o ƴaw hoore Safa, o du'o. So yahoyi Marwa, o ƴawa kadi hoore fello Marwa ngon, o du'o. Taban jooni fello, ko wiyete fello ko, hii, si tawi goy ko taabigol ardi, hara na ley, na dow, ɗon no toowi, no aray, no waɗi pellum. Hay ɓe acci kaaƴe ɗen, telen Safa ga, hay ɓe acci ɗon pete ɗen seeɗa. Waɗi vitre je, acci ɗon ko hollata wonde ko ɗum ɗo ko ni wa'uno. feppita. Kono si ko dow, ɗan alaa fello. Ɗum fof no feppi ko ni. Ko yaa yahu taaroyoɗaa, yiltitoɗaa kadi. Ko noon si ko ka ley, ka souterrain on ley. Alaa kulli ɗum ɗo fof ko waawi newaade mum wo. Tammun ɗum, addu'a'u ala kullin min as-safa wal marwati wa fi kulli shawtin min al-ashwati sab'ati. Ko du'a, anndiɗaa ko ƴawgol hoore fello ngon fii du'agol, ƴawgol dow ton, ɗum ɗon ko sunna. Du'agol ngol kadi, ɗum kadi ko sunna feereejo. Ko ɗum o wi'i ɗo du'agol e hoore kala Safa wo Marwa wo, du'o ɗum ɗon lefu wo lefu, e nder lefuuji ɗi jeɗɗi, ko yon tigi toro Allah. Ɗum ɗo, si tawi, no wi'ɗen noon, si tawi na ka ƴawoto, ko sa ari haa, si tawi ko dow wonɗa, ara ari fewndo hoore Safa. A hawre hoore Safa, fewtu suudu Kaaba ndun, to na juɗɗen du'oɗa. Sa yahoyi Marwa, a woni hoore Marwa, fewtu suudu Kaaba ndun kadi to na juɗɗen du'oɗa. Ɗum ɗon ko e sunnaaji Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam jeya. Nayi on, qawlu ko wi'ugol, "Allahu akbar thalathan, inda arruqiyyi ala kullin min as-safa wal marwati wa fi kulli shawtin." Tuma kala on tigi ari hoore Safa, o inna, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Tuma kala kadi o ari hoore Marwa, o wi'a ɗum, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Wa kadha qawlu, ko noon kadi konngol o wi'ata, so gayni habbirgol, o inna, "La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara abdah, wa hazama al ahzaba wahdah." O jannga o du'a ɗo. La ilaha illa Allah, reweteɗo e goonga alaa si wona Allah. Wahdahu, kanko tun, la sharika lahu, o alaa kafidiiɗo. Lahul mulku, ko kanko jeyi laamu ngun, wa lahul hamdu, kanko jeyi yettoore nden. Wa huwa, kanko, ala kulli shay'in, kala huunde, qadirun, ko wawɗo. La ilaha illa Allah, reweteɗo alaa si wona kanko Allah gooto, wahdahu, kanko tun, sadaqa wa'dahu, o goongini fodoore makko nden. Wa nasara abdahu, o walli jiyaaɗo makko on, o foolini mo. Wa hazama al ahzaba wahdahu, o fooli feddeeji ɗin, ɗi fof majji kanko tun. O fooli ɗi. Ɗum ɗo, oɗo du'a, o waɗay mo hoore Safa, o waɗay mo hoore Marwa. Jowi on, almuwalatu baynahu wa bayna at-tawafi. Ko jokkindirgol hakkunde yaagol Safa e Marwa ngol e hakkunde wangagol. On ti gayna wangagol tun, o yaha Safa e Marwa. Bi haythu nokku la yufsalu baynahuma biduni udhrin shar'i. On taƴindirtaake hakkunde majji sina hara ko nganto shereyanko. Maana ta on tigi wango haa o gayna. O immo o hoota ka suudu, o waalo, o ɗaano haa o ronka, o artana o ina mo yaade Safa e Marwa. Ko yo on tigi gaynu ya wangagol ngol tun, o immo ɗon, o fewna ɗon keren keren, o yaha hoore Safa. O wi'a, "Nabda'u bima bada Allahu bi, inna as-safa wal marwata min sha'airillah." O ƴawa hoore Safa, o du'o, o fokkita Marwa, o gerda non. Maana hakkunde wangagol ngol e yaago Safa e Marwa, na yo taƴindir ɗum ɗon, taƴindirgol juutungol, sina hara ko nganto ngo shari'a jaɓi. So gayni wangagol tun, o hatonjini e hurgo. Ɗum o wawi immaade o yaha taw ka hurgo. O hunta haaju makko, o salligo non, o ara o fuɗɗo yahugo Safa e Marwa. Ma ko yetto barijo, o gayna wangagol tun tawa mo weela haa maayi. Weela haa yiti feere no wiyete. O yalta ɗon, o yaha restaurant ɗon. O soora ɗon ko o ñaama, ma sandwich, ma goɗɗum ko o ñaama kun ɗon, o naata non, o fuɗɗo yahugo Safa e Marwa. Si ko wan ɗum ɗon, haray ella alaa ber ɗum ɗon, bonnata. Adabuhu, ay adabu sa'i, neediiji yahugol hakkunde Safa e Marwa, wayya ɗin, aran ɗum al khuruju ilayhi min babi as-Safa, ko yaltugol yahana, yahugol ɗon Safa e Marwa, o yaltira ka dambugal Safa. Taaliyan haray mo dursito himo jannga, qawlallahi ta'ala, konngol a to ɗon ka Allah to wi'i, "Inna as-safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawwafa bihima, wa man tatawwa'a khayran fa inna Allaha shakirun alim." Wonde oɗo o jannga o aya ɗo. Ɗimmum ɗum, an yakuna sa'i mutatahhiran. No jeyaa e neediji ɗin, yo taw yaho hakkunde Safa e Marwa, hara himo laɓɓini, maanaam wonde salligi. Tati on, an yas'a mashiyan in qadara ala dhalika biduni mashaqqatin. Ko nde o yahata hakkunde Safa e Marwa, hara o seppay woni, hara na e hoore puus puus, wona o rondaaɗo, wona e hoore machine, hara o seppay woni. Si mo waawi ɗum. Si tawi mo waawi ɗum, hara tampere ala. Nayi on, an yuktira min adh-dhikri wa du'a'i, ko yo hebbin jantagol ngol e du'agol ngol. Wa an yashtaghila bihima duna ghayrihima. E nde o hilnoto ɗin, o gollitira ɗin ɗon, du'a on e jantagol innde Allah ngon, o acca goɗɗum ngo ko wona ɗum wowlugol haalaaji e waɗugol piiji goɗɗi goo. Jowi on, an yaghudda basarahu anil maharimi, ko nde o hippata gite makko ɗen, gaa e ndaarugol piiji harmuɗi. Wota o ndaaru sonnaaɓe ma piiji harmuɗi. Wa an yakuffa lisanahu anil ma'athimi, o sura ɗenngal makko ngal gaa e bakkatuuji. Kala ko poɗata bakkatuuji, o ɗenngal makko ngal o jogitoo ngal, hara o ño'aali goɗɗo, o tooñiraali goɗɗo ɗenngal, o yennaali, o huɗaali, o tukkaali. Jeego on, an la yu'dhiya ahadan min as-sa'in aw ghayrihim, ko wota o lorru kadi hay gooto immorde e wonɓe yaade ɓen hakkunde Safa e Marwa, ma woɓɓe goo minal marrati immorde e taƴitooɓe rewooɓe feƴƴa. Bi ayyi adan, kala wo lorra. E qawlin woni ko kongal, konngol, lorrigol konngol, aw fi'lin ma ko lorrigol golle, kuugal. Maana o jogitoo hoore makko hara o tampinaali wonɓe yaade ɓen Safa e Marwa, ma taƴitooɓe ɓen, ma jooɗiiɓe, ma taw tampinto hay gooto. Ni konngol, ni kuugal. Jeɗɗi on ko ɗum ɗon sakkiti, istihdaruhu fi nafsihi dhullahu wa faqrahu wa hajatahu ila Allahi ta'ala. Ko tawnugol e hoore, istihdaruhu fi nafsihi, o tawna e hoore makko, o miijito e hoore makko kanko, hoye jaasere makko nden kanko. E hato njiimugol mo ngol, e baasal makko ngal ka Allah, e hato njiimgol mo ngol ka Allah. E o hoygol yeeso Allah. Hara ɗum ɗo, himo miijoo ɗum ɗum, hara ɗum ɗon no ka haqqille makko. Hein? Himo hato njini e Allah, fi hidayati qalbihi, fi yo Allah fewnu ɓernde makko nden. Wa tazkiyat nafsi, e fi yo Allah laɓɓin wonki makko kin. Wa islahi haali, e yo Allah moƴƴin alhaali makko on. Hara ɗum no ka ɓernde makko, himo anndi ko o hoyɗo, ko o jaasuɗo yeeso Allah. Himo hato njini e Allah, fi yo Allah fewnu ɓernde makko nden, fi yo Allah laɓɓin wonki makko kin, fi yo Allah moƴƴin alhaali makko on. Ɗum hara mo miijo, ɗum hara na ɓernde makko nden no yahi e nokkeeli goo. No yaha hakkunde Safa e Marwa. Tawa sikkay wonɗo e, ya militaire no defrita ni, hara no ŋaŋŋaran ni, no ŋalli ni, no towni balaaje, no faamini kañum ɓuri mum, alaa kañum woni chef de l'État o. La won hoyɗo, yani ɗo annda ko e dewal, annda a gassa wonde e ɓaawo yurmeende Allah nden. Si Allah fewnaali ma, a waata fewde. Si Allah moƴƴinande alhaali ma on, goɗɗo waata moƴƴinande alhaali ma. Haraya holli Allah wonde hiɗa hato ñine ɗum. Ɗum ɗo haray ko e needi ɗin jeeya. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah arsuku en ɗum. Allah arsuku en hajju hara ko jaɓaangu. Ɓay hajju jaɓaama, si hajju jaɓaama, haray en jooɗini ko aljanna. Yo Allah moƴƴin alhaaliji men ɗin fof, faamina diina kan faamu selluɗo, arsuka en kadi gollitirgol, jaɓanangol ɗin kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Shukran. Awa, wa. Holli o wondema tawi gorko. Shukran. Naam. O allitorimo lekki, o soodanimo lekki. Lekki ki woni ñawndorki ɗin. O feƴƴini ɗum. Lekkiyal ɗen noon lutti. O yeeyitaama. Ɗin mbuuɗi ko lekki yeeytaako. Hoore ko jawdi makko haray ronete ndi ka, mawɗo haray no waawi ittude. Ɓeeɗo lanndi, ɓe maaki jooni goɗɗo nawni, o hato ñini e lekki. A wallimo, a soodi lekkeele ɗen. O ñawndiraama yoga e lekkele ɗen seeɗa, kono o feƴƴini. Tawi lekke ɗen no lutti. Ɗen lekkele ɗon, ɗe yeeyita. Mbuuɗi ɗen lekkele ɗon, haray ko nawnuɗo on jeyi, nawnuɗo on faati on jeyi, jooni ko jawdi ronten ndin wattete. Ka okkunooɗo on ko kanko jeyi jooni, haray mo waawi hettitugol. Ko jawdi ronten jooni. Ɓay o okki, ani sa okki goɗɗo goɗɗum, o jaɓi, haray jeyal ngal iwti e maaɗa, wonti e jeyal makko. Jooni non ɓay wonti e jeyal makko, o maayi, jooni haray eggi yaytani ronayɓe ɓen. Ɗon haray, si o yiltitike e ɗum, ɗon hannde kadi woni okka jaɓita. Haray o jatti ko o okkunoo ko, ndaa no maaki, mo okki o jaɓiti, no waawi bareeru si tawi ndu tuuti, ndu yariti tuure wayro. Haray ɗum ɗon woni jawdi roneteendi hannde kadi, watte e jawdi roneteendi ndin. Non. Aɗa ɗo lanndi o ko goɗɗo jombuɗo sonnaaɓe nayo. Kono himo hollo fallannaade ka yaasi de. O noon sonnaaɓe no anndi mo waɗde ɗum kadi. Ko honno ɓe watta ɓe toroto cergal ka ɓe waawi muññaade ɗo kam? Eyo, ko goɗɗo jombuɗo sonnaaɓe nayo, kono o yondinoraali ɓen ɗon. Kaɗaali himo laƴƴa gite kadi yaasi, mo yurnora ka fenêtre. Jooni noon, sonnaaɓe ɓen no anndi ɗum. Jooni ko honno ɓe watta? Yo ɓe muñño ɗon tun ka, yo ɓe torto hoore maɓɓe, taw yawton o ɓooganoya ɓe ton goɗɗum o adda, ko tawata moƴƴanaaɓe kamɓe, nawnaaje. Yo ɓe ɓeydu mo jogaade moƴƴi. Ɓe eto, ko ko woni laƴƴude gite o hay to, tawata no weli heɓude ka nder suudu. Ko woni tun wonde seytaane, o holla we ko ɗum tun labaa, ko ɗum tun weli, ko ɗum tun lewñi. Délicieuse on ko to woni, ga ɗum ɗo. Ko ɗum, laaɗo maaki fof ko gootum, alaa ko sendi. Ka haray ko sonna ɓen ko wiyeten, ɓe gota, ta ɓe torto hoore maɓɓe sabu ɗum ɗum. Sella ka ɓe wona ɗon, ɓe toro Allah hijaabu, Allah dandu ɓe, o addanoya ɓe ɗon nawnaaje raaɓayɗe ɗen. Ɓay, nawnaaje buy jooni ko ɗe raaɓirta ko rapport sexuel on. Yiidugal ngal, piiji buy no nder ton ko tana e albala'uji. Ɓe etto kadi fay ɓeyda mo jogaade moƴƴi, ɓeyda mo contrôle de. Ɓe waajo, ɓe toro mo, yondino ɗum ɗon he. Kala mo heɓaali ko wiyetee qanaa, yondinaare, hay huunde alaa ko gaynanta mo. Si Allah arsikii goɗɗo qanaa, qanaa noon, yondinaare, wonaa ka jawdi tun. Si tawi a mari sonnaaɓe ɗiɗo, si a heɓaali qanaa, a wiya ɓee ɗoo gaynantaa lan, jooni mi ɗaɓɓa e woɓɓe goo kadi. Ko noon, si ko sonnaajo kadi, si o heɓaali qanaa, o wiya moodi makko oo ɗoo, a, o labaaka, haa ndaari, oo ɗaa no ɓuri mo labeede, oo ɗaa no ɓuri ɗum ɗaa, oo ɗaa no ɓuri ɗum ɗaa. Ko neɗɗo ko alaa kon fayda, si o heɓaali yondinaare, ko alaa kon, ko ɗum ɗon tun o faalaa. Ko o heɓi kon, o wattiri ɗum ɗon ɓaawo. Ko shaa'ir on wi kon, "Tamanna al-muna hatta idha ma balagtahu samaita ma fawqa fatamannayta. Ka anna alladhi kunna nawaddu bi kawni idha haqqat nafsu lafzun bila ma'na." Haray yo ɓe, ta ɓe torto hoore maɓɓe sabu ɗum ɗon, yo ɓe toro Allah, Allah fewnu moodi maɓɓe, Allah dandu ɓe e nawnaaje raaɓayɗe ɗen. Ɓe nani no fii yumma on hara ko feeta, ko timmo kadi, hara Islaam on no wari mo. Ɗum ko goonga, ka wonaa ɗum? Woɓɓe inni wo ɓe nani wo mo piyi yumma mum, tawa o feeta haqqille makko bona fes. Mo jogii haqqille makko timmuɗe, o piya neene makko, wo ɓe nani wonde haray ko haanaaɗo wareede. O way, min mi yi'aali ɗum ka windi. Kono noon o waɗi ko boni. Allah subhanahu wa ta'ala, "Wala taqul lahuma uffin, wala tanharhuma." Tawi ɓe, moodi. Hay ɗum ɗon, ani uf, konngol ɓurngol fanɗude fii mettinangol goɗɗo. Ɓurngol fanɗude ngol, Allah wi wota wi ɗum mawɓe ma ɓen. Ɗum ɓen tanbihu bil adna lil ala. Piggal kan e hoyre itti e sikke. Haray o waɗi ko boni. O ñawli ñamaande, nden ɗo na laakhara yoɓete, ko aduna ga yoɓirte. Sabu na Allah subhanahu wa ta'ala no jeya e lette ɗe o yaccinta, o accata haa laakhara ɗen. E ɓiɗɗo ko ƴagganta mawɓe muɗum, waɗa ɓe yawre e betisiyaagal. Kono noon haray ɗum warata mo de. Ɗum noon warata mo feewu. Naam. Ko tigi enen mbi o tigi ɓe nana innde mon nden. Ko Ahmad Wuri, ka ko Muhammad Wuri. Ay, ko Bosco ɓuri heewde ko Docteur Ahmad Wuri. O ɓeyni o fi innde an nden tigi tigi. O nana e woɓɓe nana ko Docteur Amadou Wuri, woɓɓe nana Docteur Mamadou Wuri. Ko honɗum woni innde tigi? En ni Ahmadu e Muhammad, en fof ko inɗe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nde ɗa no lonto nde ɗa. Kono noon ko mawɓe ɓen ewninoo kon ko Muhammadu. Ko Alpha Muhammadu Wuri, Islam. Alpha Muhammadu Wuri, ko soro am mi innitira. Alpha Mamadou Wuri to Soko. Min jogii noon Alpha Mamadou Wuri mawɗo, Alpha Mamadou Wuri Soko. Ɓe minen koye suudu Alfaya. Suudu Alfaya woni cipporde nden. Kono Alpha on, min hewtaali ɗon tawa, min hewtaali ngol meeterel ɗo, min acci ngol ɗon tawa. Ko Muhammadu Wuri. Kono ko nodda on, tino otto. Wa billahi tawfiq. Shukran.